النبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجيتك أبرني لها تجاك هنما بغضوين musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feeñjeyi ɓataake bindaɗo mawbaare nogase jeegom mbooy hitande ujunaje nogase nayi ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guine e diaspora o kala min calmini on min juurima on min duwanima on min ñaguimon duwaw en mbi yo allah ɓeydan men jaam alhamdulillah en garti hande oɗo henna talata yidde kadi jokkande men tarihaji men tarih annabi ibrahim tawiɗen jaada e musidɗo men giɗo men sehil men ceerno haali abdoullahi sy a jarama seydi sy allah nurɗin gandal ngal en beltanima dendagal bandiraɓe kala duwoji mon ne giwra e kala banggueji eɗen mbiya amina ya rabbi duwoji ɗi fof koko jaaba nde tawno ko ɓerɗe laaɓɗe en gandodira en jooɗodaki en liggodirani en jiidirani moni kala ene jogani goɗɗo ɓernde moƴƴere ɓernde lamde anni e moƴƴo ene duwo ene welti ene weyti alhamdulillah ko ɗum ɗo de woni ko wiyete ko ɗum waɗi ko nelaɗo min wi a wawa wonde julɗo so wona jiɗana julɗo honoma hono ko jiɗanɗa hoore ma ko keɗoɗa beltoɗa duwoɗa on yo allah rokkumo jaam yo allah sellinmo yo allah moƴƴanmo yo allah ɓamtumo yo allah arsuguinmo aɗa handi hen kono duwaniɗamo ɗum ten aɗa sohli ɗum an ɗum woni ko sohla e julɗo ko jiɗanɗa hoore ma ko jiɗana ɗum goɗɗo mbasa wiide yiɗande hoore mum wona ñande bandum amadou gartamari ba jarama yiɗande hoore mum wona ñande bandum diine wiyani noon diine wi ko jiɗanɗa hoore ma ko yiɗan ɗum bande o yiɗan ɗum goɗɗo o woti wona añande hoore mum sa añana wona añande hoore mum sa añanani hoore ma yiɗanamo sa yiɗanamo a hutoraki konngol annabi sallah sallam ɗo wima a wawa won gonɗinɗo so wona ko jiɗanɗa hoore ma ko jiɗana ɗum julɗo hono ma ɗum noon moni kala men ko duwonto goɗɗo o ko ɓural ko moƴƴere saabu ko duwontoɗa annabi sallah sallam ko wiidema sallllahu alayhi wa sallam allahumma salli ala muhammadin o
oɗo hen salatu mo julta e makko ko salam garto e maɗa koye ma o faati kanko salam o way kono balil tinis sa fiye ɓalal tan arta e maɗa ɗon jeheten ha to lobbude yurmede tawin toon rahmatullahi sall aɓe jeeya e darnuɓe weltare tv dijja sall taweteɗo ande to aljanna ene jodde Fadimatu bint Rasulullahi to beeli Kawsara alhamdulillah ko debbo gadiɗo mo sawtol mum adi yaltude jayde weltare tv en 2015 dijja sall Khadijata Sall min jejjitama e ɓerɗamen min duwonoma debbo mo maqama min duwono maire Gueye Farmata Dia sohna rahmatullahi sall mi salmini tokaram Sar Abdullahi Saar mboɗo andi mawni woni jontaɗo saabu kala mo innirami wonat jontaɗo wonat joɗɗo jontaɗo teniga wonata ko neɗɗo pewɗo wonta kewɗo dille ɗon jeheten ha to Kawel tawin toon Hasan e Kadja calminen tokara men Sar Abdullahi Saar jehen ha to Nabbaji tawin ɗon sohna Penda Niang e Abou Niang calminen tokara men Sar Abdullahi Saar jehen ha to Ɓundu ha to Ndulmaji tawin ɗon Saydou Sarr ko noonne kadi calminen tokara meɗen Sar Abdullahi Saar ko noonne kadi jehen ha to Ndar tawin toon Ahmadou Sow e suddiɓe mum gorko mo Tesker tawin ɗon Sar Abdullahi Saar tokara meɗen jehen ha to Dakar tawin ɗon Adama Diallo gorko mo Juude Jaaɓi tawin ɗon tokara men Sar Abdullahi Saar e tokara men e woɗɓe kala alhamdulillah jehen ha to Tiggere tawin ɗon Mikailou Ba kami Khadijatou Ba tawin ɗon tokara men Sar Abdullahi Saar kannen ɗo henna tokaraɓe yo Allah wurnu mon barkina mon ya rabbi yo Allah wurnu mon barkina mon ya rabbi yo Allah rokku mon daraja e martaba ya rabbi yo Allah wan mon darjuɓe dowluɓe ɓe gona bewɓe e leydi ndi ya rabbi ɓe ko tokaraɓe men jeeyi ɗum ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama ko kewɗa duwanademi go yo Allah ɓeydanen jaam ɗum noon bisimilla maɗa bandiraɓe ne kettima calmina garene jewte men seydi Sy gañeɗa ko ɓurɗo winde holi famo jiɗata Allah yiɗama gañamo gañeɗa ko ɓurɗo winde. wa aleykum ssalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo kisal Allah e nden kamum won ema en jetti Allah Allah gartirɗo en ɗo joni e jaam e cellal e kisal en juuli e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo dendagal ko Allah tagi en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde jokliwi nder nde kala kono en gardini e ɗin calminaɗi tedduɗe ɓurɗi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en calmini jinnaɗo men duttiɗo kanko e dendagal mayɓe julɓe nde Allah hebbinta e mabɓe yurmede mumen kono en calmini jinnaɗo men dariɗo e dow leydi ene jokka en ɗam ene yaaha ko moƴƴi ene yiɗana yimɓe foof jaam ene woni jurum ndero ene dari lang gam dusde ɓesgu mum e rewnude ɗumen lawol julɗo timmuɗo en ñaguima Allah yo Allah sembinmo sellinamo yo duuso ɓooye barke annabi sallllahu alayhi wa sallam en nimsitani nde o woni jinnaɗo men en jettiri ɗum Allah no feewi Allah baɗanno en ɗum o jarama yo Allah yoɓ o jinnaɗo moƴƴere alhamdulillah caggal ɗum kadi en calmini ceerno men guiɗo men sehil men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Seydi Mbaye en gamata en certata e haaldemo nde wan noon kullu shay'in lahu sabab
sen jooɗima ɗo hande eɗen mbiya Allah wi nulaɗo wi sallllahu alayhi wa sallam, eɗen jetta Allah e nulaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam, eɗen jettamo yo Allah yoɓmo moƴƴere, yo Allah yoɓmo moƴƴere, yo Allah yoɓmo moƴƴere. Seydi Mbaye en calmini kawmen taw ko sehil men ceerno Khalil, en ñaaguima Allah yo Allah dumno e dow makko cellal e kisal, yo Allah dasanmo balɗe ɗe ko juuti. kono ɗon calminɗen kiƴi meɗen sehil men ɓinene men ceerno Abdullahi Khalilou Seydi Mbaye. kono mi salmini kadi afo ceerno hono Aminata Mbaye, taw ko joom suudu mum ceerno Abdullahi, kanko e sukaɓeɓe kala. en calmini ha to legal Sarakulleɓe hono ceerno Ahmed Tidiane, ko ceerno men, ko sehil men, kadi ko kaw men, kanko e kaw Moustapha. en calminiɓe no fewi. en calmini Tadja Mbaye taweteɗo ɗo Sanwa, kono en calmini mawni ko Roguiyata Mbaye ha to Kanel. ɗon calminɗen musidɗo makko Astou Diaw, ko ɗon calminɗen kadi guiɗo meɗen Binta Oumar Diop. en mbayrinandemo eɗen namdo so omo selli. mawɗo moƴƴo Tamara Ba ha to Tiwo, kono taweteɗo hande to Afrique, en calminimo no fewi. ko ɗon kadi calminɗen Aissata Dem, Seydi Dem, min calminima no fewi. en calmini Coumba Ablay ñamowo ñebbe, en mbimo yo ustu sohna Coumba, min calminima. en calmini sohna Dieynaba Ba taweteɗo hande to Thilan, en calminimo no fewi, eɗen namdo somo selli. en namdimi kadi gonka makko toon, yo Allah renmo artiramo e jaam. kono en calmini ɗon Hadja Tarawore, en calmini mawɗo moƴƴo Jabaril, kono ko ɗon calminɗen Aissata Ndiaye Niass. en calmini mawɗo moƴƴo kadi Mariam Tagourla, kamɓe fof en calminiɓe. kono en calmini Aminata Siré Ndiaye taweteɗo hande kadi to Sénégal, neɗɗo moƴƴo yiɗirɗo en Allah, yo Allah yinmo, Allah renamo, Allah hokkamo saggo makko. kanko andi ko yiɗi, kono ko Allah andi ko moƴƴe makko yo waɗanmo. Seydi Saar, mi artiradema konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle. Seydi Saar, a jarama Seydi Sy, golle ma jooɗi peewi. min calmitimama, min juurimama. en calmini fedde Fadimata bintu Rasulullahi ha ton to leydi France. en pawi calminali ɗi e dow inde sohna Zeynabou Konté e dendagal bandiraɓe taweteɓe toon kala. ceerno Haali Abdullahi Sy, gonɗen koye baaba annabi Ibrahim, hakkude mum e oɗo hen kefeero bonɗo biyetenoɗo Namrouza. caggal nde o yalti e nge jeygue e ɗi kawisaji ɗi Namrouza yi, ko ɗo tigui gonɗen ceerno Haali, bisimilla ma. waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Saar, mi salmitimama, mi weltanimama no fewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof, yo jaam Allah e kisal mumen nden ko mum won ema. en calminiɗo baba Sildu Mbodj, en calminiɗo kaw Yahya e kaw Saïdou. alhamdulillah Seydi Saar, no mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen hakkude annabi Ibrahima e ndiɗo ngari bondi mbiyetendi Namrouz bun Kan'an. e hoddire Allah bawɗe mum ko kewi e on ɗon saaha yimɓe hewɓe gonɗini annabi Ibrahima. sibi joom hakkille foof ene andi ko annabi Ibrahima wadda ko. ɗum ɗo ko neɗɗo gonduɗo e Allah tan dañirta dani. ɗum waɗi kala mo Allah ɗalduno hakkille mum, taw ko on hakkille ko hakkille mo jogori neftorade kanko on ɗon neɗɗo, so yi ko annabi Ibrahima wadda ko tan omo foti gonɗinde annabi Ibrahima, o anda annabi Ibrahima wondi ko e Allah. e hoddiro Allah e bawɗe muɗum, nde ɗum kewi o naati e nder jeygol he, en kaali no wonir toon
eno yaltiri o yalti boowal e hoddira Allah e bawɗe muɗum yimɓe heewɓe gonɗinimo kanko annabi Ibrahima e on ɗon saha caggal ɓe jii oɗo kavis mo ganduɗa yanani ko Ibrahima heewɓe e maɓɓe gonɗini annabi Ibrahima caggal ɗum nde ɓe gonɗini annabi Ibrahima namarusi yimɓe mum nene jalta tan ene gabbo annabi Ibrahima kankone ɗum mettimo no feewi nde ɗum mettimo nde holko jogiti holko yiɗi wadde kanko namarus sibi omo andi ko Ibrahima dañi ɗo ko eno yimɓeɓe kucciri e mum ni so waɗani feere o yaltini Ibrahima leydi ndi Ibrahima ne wawi heftude yimɓe makko ko heewi hen sibi yimɓeɓe kala toɓe jii kawis ko toon ɓe ɓurata abbade ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou Namrouze fuɗɗima hulde so tawi a tongi neɗɗo a haɓɓi ɗum a weddimɗo e jeygue fongue ni woni toon ko yalti ala ko sumi e mum ceerno a ronki jabde Allah ko malkis annene de a yi kaɗa hulde Allah a yi kaɗa yiɗira Allah a yi kaɗa rewra Allah e guite ma e gandima e ɓernde ma a ronki fewde a ronki jabde Allah a yalte ñaw kulɓiniɗo walla a jibini e jibinirgol kamnigol walla an a yalte caɗele mawɗe walla a tacci caɗele mawɗe a gayni kadi a ronki dañde hen haqqille a rutitima hen a gandumi de hayso teɗa juula kam wonko manque ɓernde maɗa ceerno Khalidou Namrouze fuɗɗima fayide caggal nde yimɓe hewɓe jaaɓi baba annabi Ibrahim kanko Namrouze holko filliti wadde. Seydi Saar mi salmitimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere en calminirɗo baba Samba Gueye e nen Manguel Gueye e banam debbo sohna Rahmatullahi Gueye. Seydi Saar ko ni tan Namrouze ari kanko Namrouze o noddi Ibrahima ha Ibrahima ari o wi Ibrahima min de joni wonko jimmi haalandema. Ibrahima wi bisimilla o wi min jinno ko jalta e leydi amen he ƴeewa to paaɗa so wona ɗum a bonnat leydi amen ndi. Ibrahima wi ko waɗi mbiɗa mbeɗe bonna leydi mon o wi aha so tawi a yaltani e leydi amen ndi a bonnandi. O wi holno bonnirami leydi mon o wi bonnirta leydi amen ko e oɗo saaha min ji yimɓe hewɓe ene ɓoccito e amen ene paati e ma sibi annabi Ibrahima rewi ko Allah kanko Namrouze ko kefeero o waɗi ko kanko woni Allah jonnon e hoddira Allah nde Namrouze yi ɗum ko tandasuji ɗiɗi o yi tandas Ibrahima o yimɓe nane gummoto mabɓe kamɓe ene patito Ibrahima caggal kawis weddede mo e jeygue taw Ousmani caggal no ɗum kewi ha ɗum gasi ɓe jii Ibrahima woni ko e gonga kamɓe fof ɓe jiiɗi heddodade e Ibrahima hewɓe hen paati e Ibrahima o yi ɗum kanko Namrouze omo andi so waɗanani ɗum feere tan jogorani fewde toɓe payto e on saaha noon o felliti arde e Ibrahima o wi Ibrahima minen de min jinno ko luɓa min wuuro ngo en jalta leydi amen ndi ƴeewa to paaɗa so wona ɗum tan a bonnat diine amen o tawruɗa amin ko omin jogui diine
diina momin jogui o min jiiɗa bonnamo, min jiiɗi ko ɗalda min diina amen o mbasa bonnude o. Ibrahim wi eyi, o wi aha. Ibrahim wi basi ala, mami heblo ɓoyata e nder ɗeɗo balɗe mi totta on wuuro moɗon. Kanko Namorus noon o wiyay woto juut tan, sa dañi tan min jiiɗi ko jaaha. O felliti yaade. Ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. soko Allah ko ande eyyi ko gonga, saabu aɗa andi ɗum ne woodi ha andi andi lamɗo leydi so laamima leydi won opposant goto woni ɗon kewɗo doole mo andi oɗo henna so woni ɗo tan tampinano waɗa ɗum exil waɗa ɗum exil yalta ɗum leydi fa leydi gondi yawone hokkaɗami mbasa haddemi deeje. ɗum foof joom yiɗa ko deeje, hay goto yiɗa ruwayu mum bonne, hay goto yiɗa laamu mum bonne. kadi ha yetti hanki ceerno Khalid neɗɗo so feeñe wuuro dañi daraja tan heewi ko lottede. eskey ko lottani heewi. ɗon calminten Saydou Saar, baabi men Saydou Saar, ɓen mbiyamo Saydou Kumbel walla mbiyamo Saydou Baydi, mawnum Abou Baydi mo ganduɗa min mi meeɗa fawde mo yitere ene jeeya to ndulmaji. kala mon jiiɗo gorko dabɓo jogganɗo kewɗo gandal dabɓo bawɗo lasrari bawɗo qur'ana bawɗo sariya, min momi meeɗa yiide jeeyaɗo ndulmaji kono jaaɗo tan meeɗa yiidemo e goranɗa ɗo woni. en calminimo ɗon, gandon kam ko goto e jinnaɓam saabu ko mawnum babam kam jiidima e baba. ceerno Khalid Abdullahi Sy, ɗeɗo henna gueɗe ko gueɗe mbaɗoje kala saha haɗe jeedde yaltinede nokku. Ibrahima hokkama yamirore yo yaltu nokku o. holko Ibrahima waɗi e holko Ibrahima wi. Seydi Saar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. en calminiɗo banam debbo Siré Gako, kono en calmini Sanar Guisse sohna Ramatullahi Lam. e hoddiro Allah Ibrahima felliti yaade Seydi Saar e hoddiro Allah omo yalta wuro ngo, omo yalta leydi ndi. omo jogii noon bani ko gorko, eɓe jiidi jinna maɓɓe worɓe jiidi, kadi ko jinnaɓe maɓɓe rewɓe jiidi. on wiyete ko Saratu. Saratu ene yaawi gonɗindomo kañum. Saratu ko oɗo jogori wonde cuddiɗo makko gadiɗo. Saratu ko oɗo jibinta ɓiyi ko biyeteɗo Ishaqa mo ganduɗa ko kañum jibini annabi Yaquba jibini Yusuf. oɗo Saratu jibini Ishaqa o. Saratu ko debbo joɗɗo, debbo mo ganduɗa ko joom ngari mettuɗo faɗɗude. Saratu wiyama caggal yummen Hawwa yiyaka ɓurɗomo yodde e aduna. Saratu ko joɗɗo, ko joom ngari, ko ɗum waɗi sababu Ibrahima ne yiɗimo gila mo famɗi, sababu nde ko joɗɗo, ɗum no jeeya hen. omo jogii lawol noon, saabi ko debbo yiɗirte ko ina heewi. debbo ko yiɗirte banggue dewgal ko ene heewi. ene yiɗire jondam, ne yiɗire jondam, ene yiɗire ko joom jawdi, ene yiɗire ko joom asko, ene yiɗire ko joom diine. ɗeɗo gueɗe nayyi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam habri en ɗum, wonde ɗeɗo gueɗe foof debbo ina wawi yiɗire ɗum. kono noon o wi ko ya suɓo debbo mo ganduɗa ko joom diine, saɗa yiiɗi gancade ko on ƴewata. ko heddi ko foof nene sella debbo resire ɗum. eyyi kono noon sa resiri debbo ko joom diine, ko nden ɓurata gañade, ko nden gancotoɗa.
wadde noon annabi ibrahima yiɗimo yidde sekde aada omo yiɗirimo gueɗe goɗɗe kono kadi jondam ɗam ne jeeya hen. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou ngari jeeya koye arsigue so Allah rokkima jondam andu Allah rokkima ngaalu manggu jondam noon koma teddine jondam koma horme jondam koma rokke fodde mum wasa wonde joɗɗo kangaɗo mo fawani hoore mum ɗo foti fawde hoore mum joɗɗo kangaɗo mo anda hoore mum kono kadi joɗɗo kangaɗo mo woni kiniɗo moƴƴani yo won joɗɗo payodinɗo wona cuɗorgal galle sene yaɓɓane daago e o galle jiiɗo kala ne welto joom galle o farno debbo yo yod noon yoɗata noon ko ɓernde e diine koy. ceerno Khalidou Ibrahima e Saratu goni yiɗodirɓe hakkude mabɓe yidde mawde ha saabi Ibrahima feññini yidde ɗoɓe dokka yamiroɓe ɓe jaltuɗo beele Saratu o yaade makko beele won woɗɓe yaaduɓe Ibrahima walla ala garta en kadi e yidde hakkude mabɓe nde. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi en calminiɗo sohna Zeynabou Ba en calminiɗo sohna Aissatou Ndiaye e Hadja Tarawore. a jarama Seydi Saar mi weltima no feewi. Ibrahima felliti yaltude oɗo debbo mo kalɗen sifa mum woni yummen Saratu o yaawi gonɗinde annabi Ibrahima ko woni ko gonga o felliti noon kankone yaadude Ibrahima nde Ibrahima jogori yaltude leydi ndi caggal Namoruse wi yo yaltu leydi ndi hade makko bonnude diine mumen. Yummen Saratu oɗo mo kalɗen felliti yaadude e makko kanko Ibrahima en kaali gilli annabi Ibrahima e makko ko debbo joɗɗo sababuyeji gondi sababu ha gilli Ibrahima mawni e makko ene jeeyayi sababuyeji he ko debbo joɗɗo ko waɗi sababu o ɓoydi e annabi Ibrahima ɓe gondi duuɓi 99 taw ɓe jibidinani kono noon addanani Ibrahima woppudemo elle ko ɗon Ibrahima ɓuuri yiddemo sabi ko joom ngari. caggal ɗum on Saratu noon felliti yaadude e makko kanko annabi Ibrahima alayhi salam kono noon yimɓe hewɓe kadi jaade e Ibrahima jaadi e Ibrahima ene jeeya e yaaduɓe Ibrahima ɗi mawni ko ene wiye luuɗu kadi yaadino e makko kanko annabi Ibrahima wadde o hefti ɗon yimɓe hewɓe seeɗa so yahano yimɓeɓe ko jokkodiroɓe tan ina gara o jogorno dañƴi ɗon koko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam dañi Makka ko kawri noon ɓe jaawi wiide yo yaltu eɓe ɗeɓi nandude e on ɗon fannu seeɗa joni noon ɓe hoddira Allah o yalti kanko Ibrahima omo wondi e oɗo yummen Saratu e ɓen yimɓe fuɗɗinoɓe gonɗindemo kanko annabi Ibrahima o hucci to wiyete leydi Hawran ko toon o adi yaade kanko annabi Ibrahima ndi leydi o ñiiɓi ɗon dumunna seeɗa haade makko yawtude o ɓooyani ɗon ha ɓurti noon kono woni ɗon dumunna. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. en cudiri ɗo hen kala debbo pinowo laara darogal jiɗɗo hoore mum jontaɗo laaɓɗo mo wona poppiɗo joom sukundu naturel baɗɗo fayida toppitiɗo laaɓal jiɗɗo joom galle mum denɗo ndimago mum mo wona mawni kiniɗo on rokkama ɗo kalten yumma saharatu rokkama ɗo kono kadi debbo ɗehiɗo moƴƴo mbaadi taggiɗo laaɓtuɗo mo mbiyata hucca famɗo ɗum to mawna Khadijatou Saar mi salminima
jondam mooso aɗa wondi hen mboɗa wiide so tawi nene sar darnamaɗa darnama ene way sa moosi paɗɗamo seeɗa kono kadi joom boɗoyol labtugol ngol wona ɓeydowol daɓɓomo raɓiɗani hakkille joɗɗo labtuɗo sohna Oumou Diallo an jeyɗo ceerno Haali Abdoullahi Sy baba annabi Ibrahima yalti yaadi e nene men Saratu ko yidde woni hakkude mabɓe suwa taw won dewgal yaadi e woɗɓe ɓe payi nokku biyeteɗo Hawran nde ɓe jetti toon holko are makko kanko baba annabi Ibrahima walla holko wahiya. mi salmitimama lawol gongol Seydi Sar mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere en calminiɗo Mariam Tagurla kono en calminiɗo mawɗo moƴƴo Jabaril yo Allah yoɓe moƴƴere gilli mabɓe timmuɗi kiisɗi mi weltanimaɓe no feewi. Seydi Sar en kaali annabi Ibrahima o woni leydi mbiyetedi Hawran o woni ɗon dumunna seeɗa caggal ɗum ko ɗon haade makko ɓennude e on ɗon nokku Allah subhanahu wa ta'ala wahyi fewde e makko kanko annabi Ibrahima Allah wahyimo yo res oɗo debbo mo wondi biyeteɗo Saratu ko Allah yamirimo yo res debbo o ko bani ko debbo sibi babiraɓe mabɓe jiidi neniraɓe mabɓe jiidi ɓe deɓi wadude to banggue jiidigal kono annabi Moussa waadi e Qaruna ni e banggue jiidigal mabɓe noon ɗeɓi waade ko bani ko debbo noon omo horsini ɗum korsa makko ne mawni e mum gille makko ne mawni e mum e hoddi Allah noon nde ɓe goni Hawran hade mabɓe yewtude to wiyete Misra Allah wahyi annabi Ibrahima wonde yo res oɗo debbo biyeteɗo Saratu caggal ɗum annabi Ibrahima kañumne felliti resdemo caggal yamirore Allah ari o resi yummen Saratu o joguiti ɗum ko cuddiɗo makko ɓe gondi ɗum woni ɓe naddi hankadin o woni joom galle mum kañumne woni joom suudu makko ɓe goni e ɗum ha dewgal ngal yawti ha hakkillaji mabɓe decci e on ɗon banggue kanko annabi Ibrahima e yummen Saratu ɓe batti wadde julaku ɓe batti somade eɓe jeyta eɓe mbaɗa peeje no ɓe dañiri hunde sibi hankadin ɓe jaltinama ko e lawol ɓe goni koye ɗanngal ɓe goni la budda ɓe dilla seeɗa ngam ɓe daña no ɓe gurdi kadi ɓe daña so ɓe jiiɗi yaade nokku goɗɗo no ɓe jaari taw tampere wodani ɗo ɓe gari fof kadi koɓe tumorankoɓe koɓe hoɓɓe ala e sago wodde koɓe jogui ngam wawde humtude ha joni cewkon kon ganduɗa koɗo ene sohla ɗumen so tawi yettima e nokku mo ganduɗa ko keso e muɗum wadde ɓe puɗɗi wadde ko wiyeten julagu ko sooda yeyta ɓe puɗɗi wadde ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. est ce que ceerno Khalidou dewgal ko projet debbo ƴoƴƴo e gorko ƴoƴƴo yoɓe gandu dewgal ko projet kono hande dewle men natti wonde projet ko firtare neɗɗo hande ɗannonto ko dewgal so dañi kalis adda bonna ɗum e nder ñalawma goto ha laaɓa taw hay goto harani hay goto yoɗani taw hay goto reedu mum mawnani gaɓuli mum ƴufani ko bonande ɓolde dewgal ko projet baba annabi Ibrahim ko Khalil wiya ko sehil Allah resi debbo paɗɗuɗo rewɓe kala e nder jamanu mum o jaɓi basal makko ɓe jalti o yaltinama wuuro o yaltide makko ko yidde baba annabi Ibrahima yaltinama wuuro o yaltide makko wuuro ngo tene kanko faɗɗi rewɓe kala e jamanu makko o jaɓi Ibrahima ala haydara tene yaltinama wuuro o yaltide mum ɓe payi banggue goɗɗo ɓe ndesodiri aɓe juulo
ngam fewnude gurdam mabɓe. Wonko janginta en ko dewle men eɗe gonte projet bawɗo rokkude men ñiiɓal e tabital e dewle ɗe taw wona jonde tan jomum ne anda e hoore mum ne anda e caɗele mum joom galle mum no tiwawno wone gueɗe taw ganduɗa kañum ko dañi kala ko cuɗale walla comci walla gueɗe puyɗe goɗɗe. Kala ɗo yangue waɗi jawdi bonni ha hewta ala nafoore taw wonko mbawnoɗa wadde wila wonta hunde so ɓiya ari daña tugnol gal. Ɗon calminten makam Couture Mbaye mo ganduɗa ko ñotowo ngana ha toon to Nouakchott, jiɗɗo wutte joɗɗo sa ɓornima ñalla ƴamede guisuwa nangue muta jooɗa yato makam Couture Mbaye. Wona publicité noon publicité kono publicité kadi mi haalano moon jaafuɗon seeɗa ko Allah adi wadde publicité saabu sa ruttima e deftal Qur'ana o waɗi toon publicité aljanna e urul ayni en o haali ko woni toon o haali ko woni e jeygue ko publicité ji ha mbawa yidde ko woni toon ko ndewa on wawno wadde ɓerde ma tan ko woni aljanna ko ndewamo tawa haalani. Addi publicité ko neɗɗo mo anda hunde haale hawa ande saabu sa haalani andetake kadi ɓayre tigui rigui ko haal gandeɗa. Ɗum noon liggotoɗo ma haalede ande ko ɗum woni ɓayre tigui rigui a haala tan gandeɗa kaala ko boni gandeɗa walla kaala ko moƴƴi gandeɗa qulta araf haal gandeɗa. Ceerno Haali Abdullahi Sy ɓe ndesodiri ɗon ɗo Hawran nde ɓe giwi ɗon holtoɓe peewi ceerno Haalid. Seydi Saar mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah ya won e jaam yo kisal Allah e nden kamum won ema weltima no feewi. En calminiɗo ceerno Sharif Mbodj e galle mum hono sohna Sooda kono en calmini galle ceerno Ahmad Sy e sohna Fadimatu Konnate. Seydi Saar ɓe goni e on ɗon nokku ɗo ɓe ndesodiri ɓe puɗɗi julade seeɗa ɓe puɗɗi julade Allah waɗi woodi koɓe dañi no moƴƴi ene saɓori seeɗa e on ɗon saaha noon o jaggi e joom suudu makko o yiɗi ɓe jawta ɓe jawti to wiyete Misra kanko e joom suudu makko. Joni noon o noddi joom suudu o wi jinmi ko ɓennen yeeso ƴeewen huccude hedde leydi Misra. Debbo o wi eyyi wiide ko wiidema eyyi no mbiɗa foof eno jiɗirɗa foof ko noon mbaɗeten. O wi ɗum noon jehen kuccen leydi Misra. ɓe pelliti yaade leydi Misra e hoddira Allah ɓe pokkiti eɓe jaaha. En kaali noon yummen Sarata ko debbo joɗɗo ko debbo kadi poɗɗo tago sa yiimo tan a yiɗan kala no debbo wayata tan yooɗa komo way noon. E on ɗon saaha e zamanu mabɓe e ko tarihi windi nanduɗo e makko yodde ala e zamanu mabɓe e on ɗon saaha. Nden noon ɓe pokkiti ɓe gari ha Misra hankadin ala ko heddi sowona ɓe naata Misra kono haade makko yaade nde o felliti yaade kanko Ibrahima to wonno to won wiɓe mo ɓaade ko Misra paaɗa min kalanma wonko woni toon min kalanma gila a yahani. Joom suuduma oɗo ko debbo belɗo yiide ko debbo joɗɗo paama lamɗo laamiɗo Misra joni o yiyata debbo joɗɗo so yi debbo joɗɗo tan o heftat. Joni noon gandira noon gila a yahani min kalanma mbatta hakkille lamɗo o yiyata debbo joɗɗo te an joom suuduma oɗo ala mo nandi mbaadi te lamɗo yiyata debbo joɗɗo paama noon so tawi o yi joom suuduma o no mbawɗa wadde fof a wawa ɓoccitade mo. ɗum noon Seydi Saar yewtere men hannde ko ɗo haɗata inchallahu taala ha Allah hokken hawrude janggo jokken kadi annabi Ibrahima. Mi salminima mi salmini
dendagal julɓe ɗo goni en duwanimaɓe ko gowno ɗen duwanadeɓe. en calmini fofof en juurima en ñaguima Allah yo kisal Allah e nden kamum won e mabɓe. yo Allah moƴƴan en aduna, Allah moƴƴana en lahara. yo Allah jaɓanen dendagal ko dewɗen Allah e nder nduɗo lewru. woto Allah nangir en ko mbaɗeten. yo Allah won jafotoɗo en ñande kala. nangodiren, jurmodiren, jiɗodiren, goto foof yiɗana goɗɗo on ko moƴƴi, ko ɗum tan wawi nafde en guila e aduna noon ha e lahara. ɗum noon battodiren hakkillaji, ko ɗum tan woni ko nafata hen. oɗon jarlo, oɗon jaafo. yo Allah wonanen wonde e men, yo Allah hokken sagoji men, yo Allah hokken sagoji meɗen. kala julɗo ɗo woni yo Allah hokka ɗum sago mum. kala julɗo ɗo woni yo Allah humtan ɗum haaju mum. barke annabi sallallahu alayhi wa sallam. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. يا بسلام ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل. يا بسلام ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل. الله تجيجاغو oburni daha tagaka honoma bodo. Allahumma amin ya rabbi. Ceerno Khalidou oburni daha tagaka honoma bodo. a jarama yo Allah yo moƴƴere. en mbi amin ya rabbi. ko duwiɗa ko en beltima no fewi. seydi Sy golle ma jooɗi peewi. yo Allah nurɗen gandal ngal. a jarama. ko noon de aɗa andi saɗa jogui debbo joɗɗo mo ganduɗa o ne yooɗi. yimɓe kala ne gandi o ne yooɗi. anani jiɗɗo rewɓe are wuuro, walla to paɗata o jiɗɗo rewɓe nan toon, teno kewɗo doole, ɓerde ma deƴata. ɓerde ma deƴata de. deƴata kay. aha mboɗandi noon kamɓene ɓe jertini baba annabi Ibrahima. aha to paɗa to lamɗo nan toon ko jiɗɗo rewɓe yodɓe. heptinama noon e nder aduna o worɓe ne jiɗi rewɓe yodɓe. tawno debbo joɗɗo sene daago e galle ne yooɗi, kono kadi yoɗata ko ɓernde e jikku. debbo yo jogo jikku moƴƴo, o jogo ɓernde moƴƴere, o jogo diine moƴƴo, o jogo needi moƴƴiri, o wawa nehde ɓiɓɓe makko e peewal makko. tawno ɓiɗɗo ko nene jeeyi. ɓiɗɗo ko nene jeeyi. hande no foti yimiraɓe lumboto e laaɓe, en jaaha Makkatul Mukarrama ne kajuya. babiraɓe nan cuuɗe leppi leydi ne maayi. ɓiɓɓe ɓe ne nemna yimiraɓe goram. heewi to baba tampuno ñammini yarni ha ari ɗo haaɗanno yeehi acci sukaɓe hande nene nana neemi ne nemde ɓesgu Allah ne allin ɗumen ya rabbi. ɗum noon an debbo ko ñaforɗa comci ko ko ñaforɗa cuɗali ko jiɗanɗa hoore ma ko tinno woto yeebo ɓesgu maɗa. galuma ko ɓesgu ma, ko ɓe janggo jimanma, ko ɓe janggo toppittoma. sa maayi ko ɓe mbiranma, kadi ko ɓe moƴƴantuma, kadi ko ɓe duwantuma. wattu haqqille ɓesgu ma, ñantu ɓesgu ma, janggin ɓesgu ma, nehi ɓesgu ma, ɓatto ɓesgu ma, yewtide ɓesgu ma. ganda ko ɓe goni janggo avenir ma. gorko duusere tan en joguiɗo haadata. gorko ko tuusowo en joguiɗo haadata. so ari ɗon tan heewi ko jooɗade, natta dawde, natta liggade, jottima. ko anon mbaɗata débrouillé debbo noon ko mbarode rewri ha maaya. hayso naywi omo liggo haw maaya. tawno ɓandu debbo ɓuuri ittude e ɓandu gorko. ɓandu debbo ɓuuri ittude, ɓuuri suusde coono, ɓuuri wawde muñde, ɓuuri wawde rusde,
ɓuri wawde ɓooyde ɓuri wawde duumade ɓuri wawde tekkude tago e ɓandu gorko gandirta ɗum ko sa hirsi naggue a hirsi gaari naggue ɓuuri hewde tew e gaari ɗum noon tago debbo ɓuuri timmude kono ɓuuri susde coono ɓuuri wawde wuurde ɓuuri wawde judde tinnoɗen e ɓesguji ɗi tinnoɗen e koye men ko gonɗa joɗɗo ko foof kadi won joɗɗo dimo denɗo hoore mum won joɗɗo jeeyowo hoore mum woto won joɗɗo cikateɗo walla goñeteɗo dande welde nde ñuña ñaaña weltina men ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumgarin Diaw tarikh belɗo ha heeƴay ɓerɗe men naata e noppi men heeƴay ɓerɗe ko ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumga walla mbiyen gorko mo Soringo to banggue kaɓirɗe to ha wawa réglude ɗum to banggue lowre men YouTube ko musidɗo men Saydou Abouba gorko ngol Saydou Gorgola ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko mon dulumaji ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanena gañamo gañeɗa ko ɓurɗo winde ngabbani dow kammo asno yaademo sona Muhammadu ɓurɗo winde ngabbani dow kammo asno yaademo sona Muhammadu ɓurɗo winde Allah rendini inudemo aha e inde giɗo moɗon ɓurɗo winde Allah rendini e inde moɗon e inde giɗo moɗon ɓurɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗo winde jettoɗe godani bakan kala kala juulen mo sabu mum woodi winde jettoɗe godani ko tagɗo kala kala juulen mo sabu mum woodi winde holko mo jiɗata Allah yiɗama gañamo gañeɗa ko goɗɗo aha holko mo jiɗata Allah yiɗama gañamo gañeɗa wasalam holko mo jiɗata Allah yiɗama